sinofala acca ɗon forestier sinofala acca ɗon min komi etuno min mi sokka juuɗe ɗum famine min mi jaɓata nde fenande mon innugo kala ɗo sikkoni min miɗo faala yo soso weltanola min soso sinofala ta tugginan ha ɓe maaya min mi gollanta opposant ay goto ko kala ko fewndi ko ɗum mi wolta si laamu ngu waɗi ko welali jamawa mi wowla si ɓe waɗi ko weli jamawa mi wowla 2025 koko feƴƴata koye leydi tun haalde en ceka ko woni Paul Pierre opposant jo wakkiliɗo o supporten mo kala mo wakkilaki on tigi seeka hande kadi ala ɗum 31 décembre mi haalna on ɗo haala fenande gonga konno ɓurani o hande noon hande kadi memanen ɓe ha ɓe confirma min ni ɓe wi wo mo huli pite jumata ñaaki mawɗo o adna mo wonɗen ɗo tanke o sendidirali gonga e fenande o lutta e miijo o yiyay laamu no feƴƴa yeeso mo o meeɗa nande fi laamu ɓe wi noon ɗo ya wonu ɗo ya innu defowo yo marane wonu ka ɓernde makko so defi o rottante sa yiɗon inna ɗo 31 décembre ko ɗum watta le 31 décembre on ɗum hay manifestation watta Conakry hay ñaariru memminota hay bareeru hekkata min haalan ma ɗum minon je vous parle à la connaissance de cause duuɓi jalu Mamadi Doumbouya no ɗo il y a combien d'années hay fusto waɗali ono ñande o ñande iɗon andi ko arata minen si feƴƴi le 31 décembre mais yiɗo goɗɗo no wowla ko ko ɓenda ko ni me watta ɗum oyi ko joni meɗen yejjita on tum minen si on wakkilaki min yejjita yo woni minen ko yimɓe wakkiliɓe ko ɗum min jokkata lawi gi tun o gikke mbabba o gikke kose min tawaka e ɗum minen sa ukkata faya a watta gere e innugo yimɓe ɓen ɗo miɗen programme ɗum ɗo yon programme français hay programme o lagine hay prépare on ɗo ko enen tigi yaltata e fenande enen guineɓe ɓe faalaɓe changement ɓe ko enen tigi nata hey hande kadi e ronki fenugol ngol nan ay se wayi noon hey yimɓeɓe yiɗa ay Afrique ɗo ɓe wona e fimen ko enen tigi nata hey minen min ronki fenitanagol en tant que ɗen fenitanade ani kono woni gol fenitanagol ko innugol waɗay ko watta non ko fenade no kirɗa CNRD nde ɓe wiya hiɗon inna faala wadde ɗum kere CNRD ɓe ƴama e on haccaka e ɗum en gara e lagine Aliou Bako wi le 31 décembre foti kala dartotoɗo ara hewti Conakry ko Conakry pirete ko Conakry Mamadi Doumbouya woni Mamadi Doumbouya kaka pale Mohamed 5 ɗo woni mo wima noon kañum waɗa e guere faransi yontigi waɗi yen ko feƴƴata ko ɗon inna ɗo institution international ma CEDEAO ma loni fof ko fenande wallahi ko fenande ko tuma noon goɗɗo andi hunde ko fenande huɗande on tigi inna kañum kañum no prépari goɗɗum aɗa andi ko fenande min noon komi mari tun komi haala mo wuli artugolle leydi wi dartoto Doumbouya haray ko kirɗino ɗon ay ɓe wi ko kirɗi na Netflix to woni film comédie ɗum wona Netflix to woni mo wuli artugol e leydi inna kañum o laamiɗo ɗo o fenay gasata si on ɗon innima kañum dartoto nde ñande yo ɗi heɗoɗa ay ɓe wi ko wonti yeeso bonu lawaki ndu min noon hakkundeji men mono faala fettay mono faala maayay ko ɗum hatta mi toro ko ɗum hatta mi wonana Paul Pierre Aliou Ba o mo yiwɗon ɗo ɓeni noon so hari lagine ɓe nangete so hari lagine ɓe sokete so hari lagine ɓe watte ɗum e ɗum o inni so ɓe faala ɓe waran mi aray oral on ɗum feƴƴi nayi mo jindude mo wadde assemblé o e makko hino deƴƴi hokko mo ɗaɓɓi gardi mo waɗi takko makko ko feƴƴata kon feƴƴa mawli mayde on tigi maaye jooɗe ɗo sikko ngonon 31 décembre goɗɗum waɗay fuu si watta wonnima goɗɗum waɗ ɗum hewta yennidiro ko ene si ɗon faala yennidire na ɗon mari sekko ɗo wawi yennidirde hewti andade lagine ko kafu men faami mono faala suɓo fenade mono faala suɓo gonga mono mari ko yenna lagine no ɗon na foronti na fakkere bengan non de minno miɗo tawa e doguɓe ɓengoy min kam jooɗi ɗo miɗo wolani CNRD
kala hendido yo seku mo ayona min dum mi do angazi min tawa kay wobbe to bende min mi do tawa e dogube be je suis d'accord min hande mo darni da Aliou Ba darni la min Aliou Ba ko gorko laabi temedere yeso min mi do reconnaître défaite jiadi kono no marbe défaite sali reconnaître de kono buri yurmude ono ngalla yidaw min Aliou Ba mi do reconnaître himo burim chucha redu détermination wongol dans la réalité kono ara da huli ay lanta da huli kere yimbe ben ko feetube kere jama on no hubbe don kirdi ko foti wallahi do yurma jama on moddeno ono do yurma jama on goy wallahi ko wotta mesi mi on ko mi wullu mi wala ko e bude wulle fatu ndem ottere ben kullunku be wi non ko jamanu nyaari nangata ndowru hande ko ngal pular mi ardi do Aliou Ba kanyun nawna hula sokede il est très jeune il est déterminé il a pas peur de rien ko woni no mi ngi hore antam mi jokkata Aliou Ba parce que mi ala fere jokkugol mo moy ngala mi marno jawd jonnay hande so même mini gere si ko télé Sénégal do si ko piro mi wadana mo piro min ko clair min si tawi tout ko watta ko mi do andi reconnaissance ko fiyo no jabata reconnaissance de ko buri onko fi hondu hande Aliou Ba fenanani ma ko sonkojo lagire on no bottere ben ko lokku sa ndari ko woni ko wolude et puis no ayna mi woni innude yo woludu nami ko ene foppo ni ndarde ay no fejjude ayali joni fe wono deƴƴi hokku no way wa berde yafaade fami no wa berde yafaade hande mi halna on do hala onon innoɓe ɗo pay ko sare farise ndir CNRD di buygo e mon faalaɓe yaade CNRD yata toon hay nene mon e bem mon itti sadaka on jotta ko takko Dumbuya par ce que onon d'ailleurs on nafa fu ay Dumbuya haaja kay mon onon hay yawɗon laguide Dumbuya calcula on par ce que d'ailleurs ko ñidduɓe leñol mon goɗɗo anday ɗo existe mi alna on ɗo haala hay ɓattagol Dumbuya fewn ɗo ko siɗa huɗago e sa huɗaka yata toon o yali battiɓe Dumbuya ɓen kalsi ko ɓe woni kon tolude kan ngala nande ɗum ka téléje ka radioji keɗon sikkude ko blogueur fo yata wonde e Dumbuya on ɗon kirɗi joɗe ɗo o wonay ɗo ha mayo hara o battata ko e Dumbuya mi alana on ɗum taw retene ɗum imɓe ɓuyno ɗo no faala ɓattade Dumbuya ɓuy kay no ɓatti toon nafa ni so heɓi blogueur jo ɓattiɗo Dumbuya koyo yetto Allah taw anda ɗum kadi ko niveau gono Dumbuya no wi woɓɓe ɓe naati ka ley ton o sokayɓe o buyna ɓe waɗa ɓe porté dispari kaɗon sikku nane ɗo yimɓe no yinna tu vas rejoindre le CNRD keɗon sikkude CNRD no weli natude kere ɗo gandi ɗum CNRD taw ko clan fami CNRD ko clan min si tawiɓe jokkuɗon ɓen no huuli mi changeay tewi mi ñamana ɗo goye goɗɗo min mi ñamana goɗɗo 100 francs mi haɗana si tawi miɗo faala wondude e Dumbuya mi noddama min na mi yara e Conakry ɗum ko hoɗum kere ko ben goɗɗo joɗɗinimmiɗo ka miɗo duwa on 100 francs miɗo duwan pippiru si tawi ɗon huuli kere min ko miɗo loppa e ɗum kaɗan signani on contrat politique na immeɗon tertuɗon nde fenande mon wowlon gonga tertuɗon haala wi Dumbuya mo ɗon kala anduɗo no suusi o yayi waɗanamo ɗon goɗɗum change onon toujours ɗo sikkule yimɓe wona esprit mon ɗaniɗo ne cerveau mental ɗaniɗo non o memminoto keɗon sikkude yimɓe ɓe yirgana e mbango ono joɗɗo yinugo reedu mon nuga ko yimɓe yirgu keɗon sikkude na faala ɗo koye natta CNRD ɗum kadi mi haalna on ɗo hande buye mon no faala natude CNRD kono wata natude toon par ce que ay bandiyagal o wawata e fenade o wawata e manipulation niveau natugol CNRD heɓa niveau taw keɗon sikkude mo kala natta toon buye mon no faala natde toon o wolta ɗum min mi haalino e vidéo min ni buye mon no yaade ƴetta mbuuɗi tamine kalisi jaɓa Aliou Ba hande mo mari niveau natugol CNRD Aliou Ba o mo yiɗon ɗo mo mari niveau natugol CNRD o wona premier ministre ɗon huti kan hutaki kono kanko o wi ko laamu o faala
selludale no wawno wonude entre 2021 2022 natugol CNRD kono fendo ni wata ni selludale wata natude CNRD ɗum kadi koyo laaɓan o min mono faala wiya miɗo waasi needi min ko ɗum welatan mi koy min angal needi an wasere needi an ɗum fuy sanzanta o ko réalité on gonga kan ɗo wolte sen wolali gonga e wolay fenande mi holla on ɗo vidéo Aliou Ba ka woni saƴƴitande ɗon sasuɓe ɓen fiɓe janguɓe ka dinaji wonɓe ka église ji wonɓe ƴettude mbuuɗi ɗani on 2025 en gueray pottere ben kullunkun 2025 en natodira ya nafigi sintira nafigi fo wontira e sengo nafigi foppo wontira e sengo sustaɗo inde Dumbuya ko bandi ara on provota ɗum a provota Dumbuya ko bandi joɗɗa ɗo famina komin yawi ɗo no hakkunde Allah ko min yawi ɗon min ɗo yawimi non Dumbuya naado pinka e mon on beppina on kinapa on waɗa on porté disparu on sustama wolande gonga ay non min haray komi payko sare mon no miɗo wala inude no min simi heɓi feere no mi yaha mi natira CNRD mi jiiɓa toon mi nata mi yaha mi jiiɓa mi ceka min mi abbotako ha yimɓe ɓe wola ko min tigi yahata jiiɓidira ha sasi clair mi simi heɓi feere jiiɓugol mi jiiɓay de mi harana on ɗum han mi simi heɓino mi jiiɓira moteur ji ɗin mi jillidira essence e gasoil sokkajude onon jooɗe ndaron terrain on min ko woni min mi waccata maninka min mi waccata maninka min e maninka ko pourcentage on hakkude amen guerre d'intérêt keɗo sikkude men men luttay ko jananiri men hoota e laggine men waɗa toon bonbon sa men yaha to men waɗa bonbon sa ɗum c'est clair yimɓe ɗo inna ɗo CNRD ko ni keɗo sikkude ko yimmi ɗo natta CNRD ndare histoire manjan sidi ɓe on regardez vous-même regardez comment manjan sidi ɓe limosé le seul patron de CNRD ko Mamadi Doumbouya na anna min ɗon kadi noon natugol ɗon na immagol tun dewi hande miɗo CNRD hande buyno faala nadde ɗo ronko keɗo ganda ɗum fo waray ɗo gandi bappiraɓe mon jelo waɗɗo mouvement de soutien neniraɓe mon jelo yay ɗo dari e laawo e abbagol Mamadi Doumbouya ɗum fof on hekkata hara ɗo gandi jidiraje jelu bandije wattiɗo tisortu ji Doumbouya no fena no waddidira ara ɓe wolta ɗum fof miɗo andi mi so memminilam mi wolna on ko yiɗa nande min nami nafigi min nami waɗo piiji suuɗo yimɓe liɓirayɓe dépense ara ko tuma hekki ɓaawo CNRD o ñande o ina ɗo urgence koloma fenanali on ɗo nini mo memminike ɓe haɓɓay mo ha o yoora ni lagine kala waɗɓe ɗon pagay hara no andi ala ka tippi on tigi yay ɓakkin nini ɓe holli kan Alpha Yako ka ɓe ɓakkina yimɓe nangima petti ko ɗon ɓe yata ɓe tandama ɓe fuytinay fuytirduma ndum vrai ni ɓe alani on ministre de la justice on Crédit Bangoura fami o haalani on Crédit Kaba ɓe haalani on ɓe wi on kala waɗɗo paga e sare nden so tayti pa e nokku ɓe beppinama o jama ndiyam CNRD no wolani en principe jigoy kono noon faalaɗi yeddude jonno mo wi yedday ɗum enen min yiyete laaɓanama kene menen ɗo sikkude ñande o min wolay ko laattako ɗum lanniɗo c'est fini hande kadi mo kala courage to ko ber ko waɗɗa o min wola berɗum ɗon ñande o ñande ɓe fellay ɗo pullo min ko min ta sukaɓɓe min noon ɗum no tawa e combat angoy sutta tawi e laamotako e mayanta mere ɗum c'est clair so tawi pullo laamotako e mayanta mere tuma mayete wo foti aɗa no e wa siri hara ko hettugol laamu ngu ɗum woni nder toon yimɓe ɓen no duwa miji tagol yimɓe duwa wonde déterminé mais dans quel motif faut que les gens savent ça no yurmi ha pullo no yurmi hande si ɗe waɗa landam info men kala marɗo feere wallito Aliou Ba ɗo le 31 décembre 31 décembre fiɗɗi fenanali o Aliou Ba il a bien précisé o wi sen tourni do c'est à dire e gucci e ŋaccidimo e CNRD ha ɓe gerimo ko ɓe faala ko haray na kanko perdi ko laggine perdi
on faami Mamadi Doumbouya ko waɗi ko le 5 septembre ala militaire jo Guinée suusuɗo wadde ɗum Alpha Condé duuɓi 101 hino mo ɗon ha hande militaire jo suusaɗi immade waɗa mo coup d'état fam militaire jo suusali immagol waɗa gon mo coup d'état Mamadi Doumbouya waɗimo coup d'état o pari o formi gouvernement mo faala on ala waɗi woniral no faalira ɗen no en wi ɗen contre en wonana jono ko wonɗen kon contre wonɓe ɓen contre 95% kaka yaasi woni Doumbouya ni ala problème ka saare to son faalon inna ɗo urgence koloma menen ɗum na hande fuɗɗi amen na hande ɗum fuɗɗi ñande o ñande o wiya ɗo urgence ça ne sert à rien parce que ça ne changera rien urgence ɗum na ce n'est rien ça ce n'est rien ɗin pagaji ɗum na hande fuɗɗi ñande o ñande ɓe ara ɓe terrorise terse ɗum kala no andalama Alpha Condé hari bakkijino ɗon menen ala ko ngalɗini men e Conakry parce que aray ko onon fuɗɗi hande fewɗo ni Conakry no woni fonctionnirde min nami nde min ɗum ngalɗinala mi yimɓe buy fellaɓe ɗo min wallitike ɓe je connais comment ça passe la situation so hande buy no jooɗi jokkiyaji mum leader ɓe buy yalti leydi sukaɓe buy yalti ay ɗawɓe yimɓe no noddano toro hayo hersata toragol gorejo mum ça c'est quoi onon on hulata on hersata toragol noddugol goɗɗo wallan mi wallata mi ala kono no noddirto yimɓe jemma ñaloma bimbe kikire fiyo yimɓe wallo honta men ittata komin wallirta on ko komin signi contrat simandu kako fala ɗo joɗo holora toragol min mi ala komi hokka goɗɗo hay sanfara on hela on huɓa on feeta fus waɗa nati ko goreɓe mon tu woni gardi dari ka palle Mohamed 5 ɗo fus ɓe heccaw rien ko goreɓe men tu woni ɓawo Doumbouya koye pay koye ɗon fof alamare ɗon 35 ans ma 40 ans ko itti 25 ans 27 ans 28 ans ɓen tun dari ɗo hande so tawi ɗen faala lamagol e immoto sen faala ka lamagol jooɗe ɗe wiyen ɓe hikka kadi ɓe wari hen ɓe waɗiri hen ni enen toujours ko yimɓe wullitotoɓe kakadi ɓe seeka hen ha sen memminiki beppina hen ha jamen ndi natti nokku en tippa sina en nirget hikka kadi ɓe ari piwgol en jottana en liɓa cuuɗi men waɗana en ɗum enen toujours koɓe waɗi hen tum ɗo eɗe yurɓe wallahi ɗe yurɓe trop enen toujours ko yimɓe waɗi en hikka kadi ɓe ari ɓe bonnani en ɓe felli ɗo tato ɓe piikari waɗitiri ni enen toujours ko noon tum se hande yottotago heƴen hara si ɓe piyen hara ɗe waywa baali kono sakkitande enen koyen sofinteɓe hikka kadi ɓe waɗi hen ɗum ɗo ɓe nangi kaari e kaari gaccu an alay ɗum woltata e fi ɗum dara ɗum ko bare darta radio maintenant nous revenons à nos sujets très importants de ce soir no mi holliri noon niɓɓay kono welay min hande kadi mimi tawa koye on cérémonie de on cérémonie fenade mi tawa kay ɗum min mi tawa kay ɗin piiji moom non ko fesugol tun ɗon ɓuri en ndiye ko fesugol tun fesa fenade fesa hullito hombo wullanto mono ko Mamadi Doumbouya wulla non Sékou Touré wulla non Alpha Condé wulla non Mamadi Doumbouya pottere ben ko dankiyo min tigi jottoɗa minna no onon ɗo wawi wullude goy minna yon fesu moƴƴa feson haron ko ana fi miɗo dara ɗum ko bare darta radio sakkane onon kargol ɗo wulla fenade victimise o no ɓe holliri noon na ɗum ɓe laamiɓe ɗo heccaye ɓe heccaye hay fus rien na goreɓe men toni mañi pilude ɗo lagine Ammara Camara Djiba Diaguité Dansa Kourouma o nani ko Aliou Ba holli kon ɓe hay nokku humaki kaynomo humaki hay nokku hollima jaggu arɗo ciwli laamu fuɗɗoɗami wiide ɗo an tima desi pay ko sare mi tey si j'étais desi mi tey pas kero ɗo sikkude min mi jotto mi alna on nanoɗo le 31 décembre fin de transition on to tippuɗa e ɗum
honto tippuɗa ɗum hombo holorɗa ha transition o lanna le 31 décembre innangoɗo hombo holorɗa honno transition o lannirta le 31 décembre al nan ɗum hon ɗum watton ha transition lanna le 31 décembre wala andike ma ɗum ala ko wola si tawi ko Amérique holorɗa ko fenade si tawi ko Nations Unies holorɗa ko fenade si tawi ko CEDEAO hande CEDEAO no jeeja ɗo Ibrahima Traoré e Assimi Goïta e général Tchani ɓen wiwoɓe tawta CEDEAO no fije no jale hombo holorɗa hombo hande ko hombo holorɗa fiyo transition o lalle 31 décembre ala finkari a ala mobilisation a ala mbuuɗi hay marɓe mbuuɗi no kina peede hombo holorɗa hon ɗum prépara oɗo wose diye cimi yara ndiya a beppay a yurmilan accumi yara ndiya grâce ɗa mari ndiya yaru a yurmilan peuple on kene lagine no mari peuple sellu dalen autoproclame président de la république ali onto peuple o woni sellu dalen ari wi jama lagine min sellu dalen mi gagnike élection o haray mo kala yo yaltu welto hade o suba peuple o noon to hade on ɗo won ɗo ko le peuple kirɗi onon billahi wallahi tallahi no guinejo no yiɗi sarano yare ndiyan yare ndiyan andi alphajo dara wi o ɓernde mo ala si ƴawi ko ndiyan o yarta yare ndiyan buvez de l'eau para laɓay hande ko le 15 min en sonkata kon wawali kon min ndare la moƴƴa nani gonga e fenani hono ɓurani o gonga e fenani hono ɓurani o komin holorɗo faala andude ɗum komin holorɗo le 31 décembre min Koti n'a rien compris le 1er janvier ara ɗen ɗo si Allah jawi Allah mi toriki Allah mi fattiki Allah ono wonɓe ɗo ɓen fof Allah taw maayu Allah taw nawnu Allah ta goɗɗum muuso ha le 31 décembre yona faami nde ñande feƴƴa le 1er janvier Allah tawara ɗe wori ɗen selli faami nde ñande fotten faami nde ñande fotten yewten kadi takkana sino faala hande kadi aɗa ko Mamadi Doumbouya arta Sénégal ɗo aɗa ko Mamadi Doumbouya ɗimi wolta fus min omo yiwɗon ɗo mi yahi ka investiture Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi dartagol Doumbouya ko Guinée en ɓe wonɓe ɗo yaadi e gardiɓe Doumbouya fiyoɓe nangam ɓe piyammi min sila Guinée tampi wana min tun tampi fami wana min tun tampi de ko Guinée en foppu tampata fami ko Guinée en foppu tampata nde ñande ay min oddi ɗo Guinée ɓe aru hay fédéral IFDG on ɗo arano hande kay si Doumbouya no faala yo ar ɗo en suma je ne ferai rien min miɗo huuli onon ɗo suusire doa min ko mi hulɗo ni moi j'ai peur nani miɗo huuli ha nini miɗo huuli ha miɗo sori e ley danki suusa onon suusuɓe reedu ɓen onon suusuɓe reedu ɓen on vous appelle à rejoindre e nder Dakar ɗo fop ko min tun imminoɗo yahi darti ton kono nde ñande ko marno ɗon ko récompense on mi ko fotno ara ɓe wareten fotno ara nde ñande ɓe fusteno hunduko o faami donc il faut que les gens savent la vérité mi wolanta on ko welata on ton noon tawɗo komi woni ko wolde ɗo ala mo welde wo on tigi yahi kono hakkille ma waɗa ɓuri ɗum ɗo min ko réalité wonde min mi andi noon duuɓi joyi ɗen gueɗa ɗo onon suusuɓe reedu ɓen je vous applaudis yimɓe ɓe suusta hay waɗugol ɗuma takana Zayon no faala yo ar Dakar ɗo waɗa concert ɗum ko haaju takana min haaju Paykun Sare ala e ɗum min e gayndino ɗo
min en parino on raison non si takana za yongari on suma nganda si tay Guinée no wonani mo si wonanam min ha jo ngala dun takana za suma fala wada ay concert partout dans le monde, c'est son problème. Mi wana mi woni ministre de la culture. Mi nga jo ngala takana za yongo. Mi nga jo ko e mama di Doumbouya woni mi te pass mi sanje. Te pass mi wata wolande on ko yimbe ko welta on fenande. Mi achaka dunde. Revenons à nos programmes. Ce que nous retenons, wo Sierra Leone kadi. E fu ike beppinde Guinée be wombe tombe. Wo saralo be yawno ka port tay Guinéembe no telen ton ka port maɓɓe saralon woɓɓe récupéri ɗon Guinéembe e soofini ɓe ha kamɓe ɓe gaañi ɗon sappo wo fi hon ɗum wo sabu saralanoɓe ƴetta ɓen lagine artiraka frontiére wo gere ɗon kadi fuɗɗike haray noon ambassade Guinée wonɗo on saralon on kadi waɗi hitogoy o wi o fewɗo Guinéembe wonɓe ɓen saralon no huli ha no meƴƴere en no wo yiɓe diwna hiɓe maapi ha hiɓe aan hiɓe maapi telen saralon ton wo fiyon ɗum wo tension memmini ɗo entre saralon e lagine won tension ɗon no hulɓini on tension ɗon no risque waɗugol nambaraji buy min niyo ene wonɓe Afrique de l'Ouest ɗo ɓe beppina en vrai fiyon ɗum par ce que en ce moment telen saralon ton ɓe desidi ɓe beppina e jama o moƴƴa par ce que ko Mamadi Doumbouya waɗi kon woɓe wata accande ɗum Guinéemɓe wonɓe ɓen saralon piyankoɗo mi piye koɗo fuɗɗotoni entre saralon e lagine par ce que ɓeni wo tension on no risque ƴawgol ka woɗɗi haray telen Sérékoli jamanko yacci wolude ko feƴƴi kon ka stade de 1er décembre 1er décembre ko feƴƴi kon Sérékoli goɗɗo ala susde wolde Sérékoli ɓe naɓi kugar ɓe naɓi ton otoje e téléphone ji fi nangugol yimɓe wonɓe wadde programme o goy ɓe hattali ɗon tunde o telen Sérékoli ton Mamadi Doumbouya o naɓi ko yete ko maintien d'ordre fi ɓe yimɓe aroɓe ɗaɓɓita ko waɗi kon Sérékoli o kala mo ɓe nangi ton ɓe ɗakkina e ma o jama ndiya fewɗo ni ɗum no ton no fokkiti sen feƴƴi ɗon en yahaygoy gawal en darota ko ɗon tun gawal kadi o sous-préfet on e préfet on ukkodiri préfet on buyini sous-préfet on ha heli jungo kay ko maire heli jungo ngon ɓe hewti gawal wo fi 300 millions beppini ma o sikkiñiri ko kulli heli jungo ngon kadi hattallo la mari ɗo photoji ɗi mi holla yo beppini ma seki dolokke o manin kaje yettaɗo konde beppini o yaha mi anda siko sise e siko liyo yettete so finiral mo fita goɗɗo yiyanda min mi hajaka e haala wi yimɓe min kala info momi jonni ɗo ko info laaɓuɗo min mi haala ni on déjà min ko ɗum hattami toro ko fita goɗɗo mono tapote mayin fala fettay fala maayay mone kala mo metti yon tigi waɗa hoore mum vidéo wowla hino ɗo ɗe jogi fop ça est là tout est là ɓeppinimo ha yonigoy ɓeppiniral mo fita goɗɗo andu ɓeppinimo ha seeki coñci ɗum mi faala hollude ɗo beppinimo ko holla on ɗo photo beppinaɗo nani vous voulez voir o fala ide beppinaɗo winde ka commentaire oui je vais 10 commentaire mi holla on ɗo vite fait ma yandi so sikki lagide koye sama kala wona jooɗe heɗo ɗon kala yawiɗo CNRD tawi ala ka tippuɗa ayay ko ɓe huwatama ko ɓe beppinimo ha ɓeydi jungo ngon ɗo ni paw jungo ngon hela préfet on e sous-préfet on ɓe ukki yite beppodira ha jama ndiyan tere ben kullunkum inomo ɗo merci beaucoup j'ai vu les commentaires eyno yi jungo ngon sekimo ha okko sekimo ha o confirme ko lagine ni mi haala ni no min ni hay kulle ɗen ka burure vidéo ji am buy wodi kam mi hooli ɗum min ni hay kulle ɗen ka burure ɗe accidiranta kulle ɗen ka burure sa ndaari documentaire si liyowi yii jawre nangay wara ñaama hay bare burureji ɗin si ɗi yii kullun ɗi ñaamay kum min no lagine ɗo ko ñaamidiro flagrant ko ñaamidiro regardez
Regardez. Regardez. Beppini mo. Si goɗɗo ɗon iwi kamu. Ari piima kama. Ara ya yiɗaka kama. Fala ɗo e jooɗo wiya. Ko selludalen. Ma ko kaari. Tere ben kullo si ɓeɗen accay ɗum. Mi ala ni on ɗo hande kadi mi wonana e goto. Sayi fulɓe ɓen no piye. Hino jooɗi. Jooɗe courage on bra. Holoron goɗɗo. Yo ngonon goɗɗo ara piya on kamon. Wona préfet kamon. Wona sous-préfet kamon. E wose mon oncle. A waya e memmi non gere kamon nan. Beppi non ono kadi préfet on e lommo jungo. Kako sous-préfet. Hein? C'est pas bien. Sayi hande ɓe fulɓe no piye no deƴƴi. Ko ɓe sikkude goɗɗo no ɓaawo maɓɓe. Tawi mo yottoɗen dey. Tawi mo yottede ngenen ko waɗa de o yen den onori kaari muññaɗen. Timiɗo goɗɗo no wiya wono acciri Allah 31 décembre. Jooɗe nani reste waɗon ni. Yongo non. On anda si tawi ko Arabuɓe. On anda Qur'ana siko inde mon jooɗi. On anda si tawi koye haala mo Qur'ana tippi. Simiɗo inna ɗo nelaɗo no doguno yimɓe. No doguno ayɓe mum. Ɓe ara ɓe beebina en ha ka nder cuuɗi men. Ɓe soofina en ha ɓeela juɗɗe. A yara onon wala gite. On yiyata. Onon ɗon hoolide Allah no yiɗi on. Enen ɗen hooli enen e Allah ɗen signi contrat jan. No ko contrat CDI enen e Allah signuɗe. An hande a yii ka Qur'ana ka windi jooɗo ha goɗɗo walle. Holore sediya o. Oɗo hay justice makko wolta ndaare. Buyni mo ha heli jungo ngon heli jungo ngon ndaare. So finiral mo sama kala awa ko ɓuri ɗum e ɗum woni fokkutude. Min en hakkunde men e CNRD waɗe sama kala. Waɗe sama kala nan ndaru ko feƴƴata ko. On so sikki enen e Mamadi Doumbouya pagay no hakkunde men. Mayne e Mamadi Doumbouya ko en sana. Wallahi ɓe ɓeekay en ha lattondire. Min taw mi tani wala je ne suis pas épargné. Koye min ɓe boynime min beppondiri Sénégal ɗo vrai. Ala mo anda ɗum vidéo ji ɗi no woodi photo ji ɗi no woodi. Jooɗe inno ngonon helori Allah ara e wallammi. Allah ara e walla on. Jooɗe ɗon ha Allah ara. Jooɗe ɗon ha Allah ara walla on nan. Jooɗe ɗon taw memmino dey. Min yon ko ñande ɓe buyni ɗo bemma. Ma ɓe buyni ɗo bappama. Ma kawuma mi ara mi hollira. Min non 2025 pagay ala parce que wata ƴedde tanaji mon ɗi fawn e hoore opposition. Ɗum wonta pagaye. Faala ɗo yo jooɗo. Ko piiji ɗiɗi woni laggine. Ko a wonay ley koyɗe Doumbouya o rewa o feƴƴa ma dartoɗa ha wara Doumbouya ma Doumbouya wari. Ko ɗum tuwon nder to. Ko ɓawo téléphone ji ɗo noon. En anda ene woɓɓe lagire ɓe en fotita. Aha, comme wollan sonjude ɗum numéro France. Allo. Allo, Payno Sare. Oui. Ano bebe sallom da woɓɓe ɓe mbattike pamana ɓe ambar kum ena ɓanima ɗo hen ɗo lomotioji Ɓe beppini yimɓe ɓe moƴƴa. ɓe ammartiɓe ni ɓe mbattike pamana Garay ko ittiraɓe seral yon ɓe gadda ka ko ittiraɓe lagine ɓe gay koyo beppodire. ittaɓe sallon no nattede guine ɓen Awa Mabou Dabi o holli kanko na o jiwo kagaran faala ɗo yo jooɗo weddito mo piyanima bare umpe ko ɗum woni nder to no président saralon on watta accidirani enen fulɓe lagine ɓen ɗe watti on ɓe yimɓe ɗe watti hore men yimɓe feetuɓe mo piyanima balɗum onon ɗo ɗon ginna ɗo goɗɗum feƴƴale 31 décembre potte hay ka préfecture ji mon télé malien mberen mamum labe on amani Doumbouya immeɗo yandi fusi feƴƴata rien 31 décembre fusi feƴƴata sina fenande on susta Doumbouya président saralongo moɓi yimɓe artiri si tawno nu pullo fuuta no suusuno reedu min on mettitila jikkuji mon go ko enen tu waɗete yarlo on no sikkuɗa min mi wonanayon e ɗum mi wonata mi sali pangala pas onon goɗɗo piya on yettotako goɗɗo yennayon on yettotako sayi ay gere kore ɗo ɓe falno ƴettude ɗum fawa e hoore labbe na andugol enen ko waɗi o les sages awa Abu Dhabi min ɗo miɗo kellanma kala guinejo wonɗo saralon nattumo haala guine confirma min miɗo wonani ɗum kala guinejo wonɗo e saare saralon nde mo fo piya e oto natta ala guine aya joni si ɓe memita guinejo ko ɗum woni nder ton Fuuta Jalloɓe PM ɓe wari en pandan duuɓi e yettotako awaya joni si CNRD suusa memitugol ɗo saral yenejo ina natta en hana dalle poursuite
Hey to den taw ko yewta kon do yo bebondire. Yo bebondire. Yo bebondire. En alta yo dossier do. Ma ngedo den ko fe ikontele saralong. Kambe na be hatali don tungo wo be beppinka di jama moja moja no. Moja moja be sofi di jama ando. Voilà. Yo sofondire, yo sofondire, yo sofondire. Yo pire. Yo pire. Kono ngandi ko huli. Kono ngandi ko huli. Jonta ngedi tade do vokalo. Hey. Wallahi neku enen tuwa inu wa ini. Enen no. Enen fulbe gine. Enen de yurmi. Kwe wallahi sa foti e fulbe gani be ka pullo gine. Hare hibe monani ma. Enen den jodi. Hide nyinna. Tagere wadu. Wata pire. Madibaw. Ko musibaw inate. Madibaw. Ko madibaw. Mi anda inde president Saralongo. Hari. Hanki tummi do felam. Hanki tummi do felam. Mama di dumbu yako hondu. Jode ono fulbe bembe manipula. Dansa kuruma manipulation. Wada on piji. So yi wondira nengonga. Sai mama di dumbu eno rado selu dale lagini. Sabu sari ya fenale. Ko fulbe bembe fofi. Ene den fofi Den fofi amai. Ida non du wole. Ina non joni min ko mi kellata. Sai mama di dumbu ya wawi rada selu dale lagini. Dubi didi e lebbi. Onko fawre on bo fawre men. Den fofi amai. Sai me benno ina do. Selu dale wadi dun do fo ronku. Wadi dun do fo ronku. Konjalo mai. Ibe ben dartike mai piyama sokama oni handicapé ko wawa nda opposant. Mama di dumbu yande ko rada gol leñol pullo futa fala. Fulbe wonbe saralon ni dedi mun no taja. Ibe mapi ni. Fewdo ni fulbe wonbe saralo fewdo mapi. On sikki dogol ya saralo ya Gambi ya Guinea Bissau ara Senegal. O yiyay. Epi engengi dama. En gainali. Kaun doga ya rosengo. No, mi uro lanto saralo. Minna mo, I love you. Lanto saralo, minna mo. I love you too. Mari dono fena. Mari dono fesa. Ari dono fesa fe. Ofu ita fesude. Fese. Ayo non kaya do do ulla do mburi endi. Fese nani? Fese na do fese na gorejo mo. Poro anda fofi. Min harisi. Menen hari ka hodo amen si go fesa ni gorejo mo men se kay mo ayon. Send it a video au maximum. Fesa non gorejo mo. Fesa non gorejo mo fiyon. Ça c'est entre l'État et l'État. Quoi do wani du? Ya gol tumo nanga yimbe mo ba dogina. I love you Saralo. On certi ame. Menen be buina men be wara be liba ciudi be yakko zone réservée. Fo wara no genti. Be radio opposant principal fulbe on. Inete don sellu dalen goddo su sari ngejjude. Ani do wola na men do fi le 31 décembre. Et tenta sellu dalen arta lagine. Ça le plus important. C'est ça le plus important d'abord. Do yo wol fi le 31 décembre. Ndare wano Amara Kamara. Ndare wano Ali Touré. Ndare wano Jipa Jakite. Tawatande ko bera to sellu dalen gore be Tidiane. Bi to sellu dalen gore be makko. Ko ben hande ari radi sellu dalen fop ye fanko. Mawbe fuuta fo watto goram bubuji doga. Fedo ni ala jal sa ndalabano akeyo américain be. Américain be nakanobe Amérique depuis habba ko beta ko travaux forcés. Allah Rabbi. Epi ko yurmilan nata endi ledi epi ngol leñol me woni leñol yurmugol be ma pulla futa yi ko américain pale ronda no be naba tan colonial o ko be woni wallitaade no hettira joni la sama kalala hakkude men e senerde ottere ben kullunkum mimi fenan daw sen sanzali ngu jikku men do sen sanzali ngu jikku men min nalde sellu dale fi sellu dale ngande duubi din to wi sellu dale ko 74 ans woni arande ni ko 75 ans makko on hikkata e duubi ara e didi ko fi enen be sukaabe wonbe ndarindirde do hande si en sanzali mi hulani wallahi mi hulani mapani on vrai saralong weccondirte hana fi sentira ande si mi guinéen jone na américain be wowli dum
kere ko américain be ko américain stay ko américain mi an anda honde tuma won don américain mi anda honde tuma won don américain sai ginen joni no holori loi américain ma loi france ka français yo donc ayara ka français c'est couture oui non il y a des Guinéens qui ont des nationalités françaises mais sont pas des Guinéens, ce ne sont pas des Français. Quand on a le Kangala, mais oui, il y a des Guinéens qui ont des nationalités françaises, mais ce ne sont pas des Français. Même yata indi lady mon salteri. Ming e Guinée, ming, na geda gal. Tay ko minga budon lagin. Limbe be ala ko be. Kon mi wadan taw lagin. Kon nga bordo mi lagin. Ono kon nga bordo mi to. Ko mi hore parti. Ka ko mi hore jo opposition. Kon nga bordo mi lagin, c'est ça la question que je vous demande. Len jala internet. Kon nous contribue au film yo mi yaw lagin. C'est ça que je veux savoir d'abord. Faut-il da invite à goddo no wodi ko programme da. Mais hala nan ko du programme da mi lagide ko mi yahana to. Anu ko yaltu goltina. Arwa adum. No min fala do mo ya mawbe mumbe. Mawbe mumbe ne don do mari bolonda. Do mari si be ka. Kala fala do mo ya ndara be mum. Ma nene mum, ma minyam mum, ma bandam mum. Ma kawmu don mari siɓɓe min nayen siɓɓe hande nayen siɓɓe jango nayen siɓɓe faɗɗi jango onni yanto mi kako mi jiwa mo anno faale ɗen mi faalaka yiwde o welatala faalaka yo en darindir hay nokku eɗo ɗen ko feƴƴi kon saralo yande alors on va écouter ça. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kama jabere nene goto bero ara mi samina on fo lando kay on e jam kala inde mo e yettore mudum ara menen kamere jam kame on triga ara kami kame brama jagite ora jo mo jabere men den nati sammi ngolon ka ala kikere do lando so e jam so ara menen katara o ga ko fewndi do nini ko nango gol fulbe ben wada tro kuje sarsa inna ratare saato kono nabi on ton onon ben fulbe kono yawdo wadu golto ha na do yidi dogudu ngati nayno lan ha titano ana fulbe nanga saralo ha awa dumbu ya wiwo kala pullo yaltude lendi ngo artire mo o hewta lagino woldama ko non dogoto dumbuya hakkude Allah hikka on anda politique maninka hikka don sikkude fi o yayi saralong on dadi ko dumbuya dogudo o saralong woyɓe nangude fulɓe jine ɓen saralong ɓe jawna ɓe torokkuji kamɓe de koye camion je ɓe woni ɓe jawde le trok hombo dogoton dumbuya acce ha o nanga ɓe yawɓe Nicaragua en foppu men fuɗɗori la min o mo reedi ɗon ɗon ɓe haɓɓa ha yora ɓe natta lagide en fo men e yahay to ay ko enen kellanimo mi sali tanke on tapotali on heɗotako en fo men e yahay lagine nini no négociede no Guinée nattire Guinée gaynali na kumbo on ɗon dogude dumbuya foppo natta yo fop en hotay ton ene ko e yaay waɗe refondation e ɓaɗo na enen innuno ko dumbuya ula mor jettelan comédien woyayo nena jara hikka e wayra e dogudu hikka sen seedi e oɗo min ni o mi haalni o min ne wara e kellande militaire
hikka en wayra e kellande militaire militaire en kellanta ɗum vraiment voilà regardez écoutez pour une dernière fois. assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatu kama jaɓere nene gotoɓe ɗo ara emine salmina on fof nan ɗo tawi on e jaam kala inde mum e yettode muɗum aray minen kamin e jaam kamin wontiri ga aray kamin ceerno ibrahima jaggite ojo mojaɓere men nde naati salmingol on ko ala kikkere ɗo lando siɗon e jaam aray minen ka tarawo ga ko fewdiro nini ko nanngugol fulɓe ɓen waɗa toro kuje sarsa inna e nattaɓe ka aka boɗa nini kam wona yewtude ɗo ko teppere woti lawol ɗum noon ɓe nangi bus ɓe nangi mawɓe men sukaɓe men e sonnaɓe men bandiraɓe men bus ɓe loodi ndaare wona ten toro kuje fakire ɗon ɓe fof ɗe heewi ɓe ande e dimension ara peeraji no woodi sadakaji hen no woodi araɓe arɓe bloqué abadi road ka jonson ɗo ɓe mawɓude sarsa jama on enna ɓe naɓa yaka frontiére ɓe liɓa ɗon ara min yo mi andi on ko fewndi kon kamen ga fewndo yo Allah ɓurta en fabade wallay kono nabi o saralo e waɗugol den naboji non mi feltiti o lanɗo saralo no big up no o lanɗo saralo ɗo e nder en tawi o na wuubi accanan ko mi wiuma ko wuubi non franchement mi heɗintinnayi fof kalon pour une dernière fois en captira non min fewnɗo miɗo toro allah yo mamadi dumbuya nangan natta omo en ɓutta ko ɓuttata kum hay min yo mamadi dumbuya porte plainte natta mi lagi yoɓe nattu fop fo yo hooto heƴa ton heƴe nder ton ko marsata ko ronka en fof hoote wonen ton awa fewɗoɗi fulɓe saralon no maapi kono ɗum dogoto yo fof yo hooto soketeɓe soke piyeteɓe piye nangeteɓe nange ay ko enen andi ko bonni ko doga kono ɗum dogete enen ɗen doga tun ɗen ɗaɓɓa ka ɓuttu enen ɗen ɗaɓɓa tun ko ɓuttu hikka en haara e ɓuttu on ganda dumbuya oɗo wi on kadi womo ɗo ha 2040 ko onon hawji koye dumbuya hawja de o kanko imo ɗo ha 2040 so Allah jaɓi o naada yite dogayɓe ɓe ay o inni oyo fof on hoto saralo nowo ko camion je yimɓe ɓe woni moɓude camion je guine en kadi ɗo ƴewa faire écouter pour une dernière fois ay notre audio encore jooɗoɗen waɗen hoore men yimɓe samakalaɓe jooɗoɗen waɗen hoore yimɓe jalnoriɓe inde nde enen en ala e ɗum na on politicien hikka gonga ko ɗo kon on va lire l'air enen fulɓe guine naɗen holori dogudu on dogeten en doga en Alpha Condé dogen dumbuya jogue ɗon min wonɗon d'accord ba on wona d'accord ba ɗum ko haaju mum na haaju on non de voilà min komi wawɗon opposade dumbuya wonɗo wadde sal boulot on ɗon on watamo opposade écoutez pour une dernière fois. assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatu kama jaɓere nene gotoɓe ɗo ara emine salmina on fof nan ɗo tawi on e jaam kala inde mum e yettode muɗum aray minen kamin e jaam kamin wontiri ga aray kamin ceerno ibrahima jaggite ojo mojaɓere men nde naati salmingol on ko ala kikkere ɗo lando siɗon e jaam aray minen ka tarawo ga ko fewdiro nini ko nanngugol fulɓe ɓen waɗa toro kuje sarsa inna e nattaɓe ka aka boɗa nini kam wona yewtude ɗo ko teppere woti lawol ɗum noon ɓe nangi bus ɓe nangi mawɓe men sukaɓe men e sonnaɓe men bandiraɓe men bus ɓe loodi ndaare wona ten toro kuje fakire ɗon ɓe fof ɗe heewi ɓe ande e dimension ara peeraji no woodi sadakaji hen no woodi araɓe arɓe bloqué abadi road ka jonson ɗo ɓe mawɓude sarsa jama on enna ɓe naɓa yaka frontiére ɓe liɓa ɗon ara min yo mi andi on ko fewndi kon kamen ga fewndo yo Allah ɓurta en fabade wallay saralo tapote saralo
mettele che oh oh ecco saralong e vive saralong no hawni heɗa den deuxième vocal on ɗa va écouter le deuxième vocal ah saralong e e e e e e e yimɓe saralong yi ah he he kay goƴay moƴƴanon moƴƴanon je vais faire écouter deuxième vocal allez comprendre Joma fo hiwrama jarnama ka kikkine meɗen ɗo hande ka ala ɗo sappo e joyi décembre 2024 ko ɗuwete sonde 15 décembre 2024 toklo ko feɗi ɗo le 20 minutes ko ɗuwete 20h11 minutes ka haala ɗum ko français voilà hara seeɗo barde mi hiro on fo ware ko fi ko fendi ko fewɗo sae ɗo leydi sallio ndin ɗo surtout freetown ɗo hara ko andi ko jama ko non woni ko gonga rimbe dina yawde audio dina yawde wonande ma kikki ɗo arrestation ji waɗi e sengo sarnen ɗo nokkide bo yimɓe nangama wodi nangaɓe telen Ferry Johnson wodi nangiraɓe telen Abadi wodi nangiraɓe telen Shell bon nokkide go kadi ko tata haray e wawan hen ko information ji ɗi haɗa nokko ɗo landade ko ID card ko wiyete ko carte d'identité seeɗa waɗi carte d'identité ma o haɗay lamana uude nokke non buytata ɗo andi aɗa ɓe haɗa heɓilanoki anda fi muɗum haɗay ko wiyete tun ko yani tun e manni tigiti yo donc haɗay ɗen tori jamma o ka ɗaɓɓiningol ilandema janggo bimbi kala yaltowo tawi woni ko ɗo wonɗa kas leydi ɗo jogagol ko wiyete ko sorti vote ID card ma o ma carte consulaire ma kiɗɗo sayi ala carte d'identité lagine maɗo carte d'identité ma lagine o ma carte d'identité ma sarde o noon jogoɗamo donc haray o tigi jogo carte d'identité mum maɗo passeport mum maɗo si tawi ala no jogoɗa permis ma on sika chauffeur de hara toujours a jogui maga jifaji maɗa donc haray ɗum noon ko fi honnu ko fi certifiegol par ce que no wasi ɓaysimaɗo ɗo ari ala wigo kaari ma ko kaari ala wigo ko suɓgo kaari ma ka par ce que ari par exemple joni a ata bes ɓe tawi jamma fof no moɓiɗam ɓe ari ɓe ni on foppretoma kala président kaydi mundi sa ala ɗon kaydi a andi aray feere ala yahay taw donc sa yeehi kadi ko si annaba konto yaɗa si jokkite so woni kadi no kadi e ɓe jonni facilité fi muɗum si facilité fi mum kadi jonna kam wandi ara no kadi fof muɗum no mettisipade ganda ko e tawi tonko donc haray ɗen tori jama o mo kala ɗaɓɓutugo kaydiji mum ɗi jogo haray ɗon andi sa go carte yetta ɗo way carte consulaire ala arde ndi leydi fi wona yimɓe sada ko guine ɓe ala double wiyete ko double nationalité ɓe carte consulaire ni ɓe ala ndi leydi ilandema 2018 ilandema 2018 carte consulaire yalta ndi leydi kono carte mum ina ɗo association de guinéen de l'étranger ko wiyete comme amical ɗen carte ɗe yeyama ɗo ɗe guerdama e jamma sodde ɗo ɗum jogo ha yimɓe naɓe jaɓaɗe sodude carte jeɗen e leydi fof yiɓe freetown ɗo ine offline nokkire buyɗe woodi kono jamma on jaɓata affaire kaydi mi yetto goɗɗum kaydi ɗaɓma ha jeni kaydi ɗaɓɓe goɗɗo ɗaɓɓa e kaydi jogo kaydi no ko way wonno ko way kanano no ɓuri e yeeso labango saji go aɗa hara yeeso gollata hara ko kaydi gollata naka woni o yeeso gollirte donc kono hata jamma no certifie kaydi awale goɗɗo so ala kaydi heɓata doole donc haray ɗen tori jama watta goyla kadi fota ɗuyta kadi e wowo yimɓeɓe kadi e sa heeɓi information wona wigo yiiɗa guite maɗa kon tout si tawi a heeɓima hola wonanama information ko ya hoolo seno gaɗa hoolaka wala ɗoma haɗa a wolade donc haray ɓe kadi waɗali wowo tumma kadi fennugo yimɓeɓe kadi e tata ko fi ko yimɓe kañum on tigui kañum andi ko haɗa piiji ɗi laafi donc hay toon nde jeeɗiɗi jama o e woni ɗon ene kongo saria o kala ka respecte saria leydi toujours ɓe respecte ko sariyaji leydi ndi kala ka o tigui woni leydi ko respecte sariyaji leydi ndi ɗon de donc haray ɗum ɗon fewndi fewdo sa eɗen tori Allah yalla rippu seytaneji ɗin e rippa ɗum ɗo kamɓe minori ton e waɗa e heɓen chaba nafo ɓeydana jama on e ko wiyete kon ɓuttu e teddugama kala ka wontiri fiino wawa wurde wurde ɓeygode mum nde e heɓa kadi e asike muɗum on donc haray ko woni moɗo si Allah Allah no jaɓi mi humpito ɗo kadi mi atta moɗo inchallah haray noon e autorité Senghol Guinée on woni informé donc haray kamɓe kadi yiɗanama janggo waɗa goɗɗum ko ɓe wata no gasa e wawde wadde so heeɓi possibilité mum par ce que ɗon andi e piiji ɗi so tawi yaada no haaniri noon haɗay laapi donc haɗa Allah moƴƴina en piiji ɗi haɗa mo kala jaɓa tigi gon golliri go wiyete ko saria saria gollirama jama on tampagal ko hakkindi ko so tum gollirama doole alana saria haɗa wi e lowɗo on tampi yalla dambi en ɗo donc fo waɗata mo jarnama inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aha awa ko ɗo noon gere foti ɗon ge huɓɓay net bon haray ber ko famɗen ko gonɗo men mini ɗum ɗo ko ministre de la justice lagine noddeteɗo on Dumbuya ko ɓe yahi ka wiyete to mafanko nangi 300 Sierra Leone ƴawne otoje militaire tatti
ha hewto ka frontière sara lon peti donc hande dimasi kambe be accali go yonta be accali yonta de be mo bigine kanyun kadi ko woni kon tele sara lon to rewa pullo ma soso ma maninka be pie otoji be buinti ni be ka frontière John MB partout do woni mas catalan oya John silagine susa e wattu gol sigadu beto nata beto yaltata yo sara lon hollu lagine wana quartier mabbe sara lon kadi ko pay comme lagine ko dum woni ko be holli do stanno ko fudbe futa be hanan do ndaba do masalaha fenande minni o lagine kadi se lamu to ko ni yarte manin kay lamu ko woni sigadu ko goddo bonni wo e leydi kala ko bonni procédure no wodi no nattirte kan be anda John sino foti kono ko fudbe futa to nanga sariya watta ayene ngala ko hikkide enen toujours hiden accani hore men ko woni o de munyi enen ko woni o haray no yurmi duwaka kerebe no haja no duwa man duwaka no haja edu jode croison bra wadon hore mo yimbe datube wadon onon ko wada o do munyi Senegal kadi prepare Gambi prepare Guinea Bissau prepare parce que Mamadi Doumbouya ko fokkintini do ko fita famondire de dunda no buy wadi no dum alert madu ala ko nangi neddo e leydi ko bonni o ambassadeur no do ambassadeur be mabbe be yimbe mon no wadde dundo do are nangombe jonnom video ji possiality sare yo no kamba ibe kamba no wodi il y a beaucoup de vidéos qui circulent beaucoup même qui sont là de vous faire écouter ça no dudi video jo di circule de dudi hamai dudi ha oyi kino ko be huwi be ko regarde kon be wadanta do regarde ara mo ba yimbe jawna be otoje natta regarde hino voilà ça hino jiwbe la babe sera la no be fo mo ba natta be accata ga Guinée be wona kamon be accata jonno ay ga yida wo pour le foot kanyun no doga no yaha fatto no yada baka bako awa sara longe memmini ke tonkadi nge hubbi tonkadi no ukondira ni ala be mobi yimbe be natanan mo kala hotu kamu wona ton mi respecti lando mabbe o mi respectimo lando mabbe o je biko parce que o doa ka tude dum do butirani o doa ka tude dum feirani ala ko dum be holli wo be moba yimbe be artira kala mo be yiton Guinée jomo ala kaydi ala programme firiton do ara alla fay martu golla Guinée no camion je be wadi goddo anda ko jelo jonno ha be ya be natirta la Guinée c'est pas bon jodde wien no yurmi enen kala ko wadi no yurmi enen pour le futa seront toujours victimes parce que den dati en munyi on munyato de on bo habbide yo walluwe sayande Guinée jodo me na ko Allah habbi fi yo sanj ko Allah habbi yo 31 décembre wat 31 décembre are ndaron tawo fus fejjata ayala nokku ka feñi de ala ka atasi de ala nokku ko desudu de wadugol fi yo sanj madum hande enen fulbe fo reni ko tonya denko reni ko jagga denko kono yi mali yembere ndo ko be wadi konka be wo bali din beidi naydin kulle de na fi yimbe be fo no wona ni Mamadi Doumbouya mamu en yi ko be huwi donko façon yimbe ko nati donko harno lutti labe kadi o yi be ne tebe simpiri ko woli donko jode croison bra sikko yimbe bombe ngala kayasi o yai ko feƴƴata ko goto ala kellande Doumbouya buri fulbe fuuda be goto ando nani ko bawuri woni ko wolde ka onko mo pita nani ko haali ko wi Mamadi Doumbouya transition o lanna tale 31 décembre na bawuri woli dum ay bawuri woli dum gayni hombo wari bangintini dum ko Ousmane Gawa jode tawata hande ka makko préfet on no sofi di siddo makko don ha heli jungo go fo no andi dum fappu no andi dum goddo wolta joddo wiyendo kala muyi kala fari en dum kala wadi en dum hono Allah wadi enen ko yimbe hondu ko Allah waday nani tun Allah tagi ndi leydi
ene fo en jodi ke do be radi ke selludale gore be me radi selludale no fop de ngandi do hashtag wole tak ha on don on ko yangi kon duubi sappo e joyi wobbe duubi no gay dum fo kambe be do ari perdini dum e der lebbi tati be ari be mani pel dum e der lebbi tati pet be tandi piège mabbe on ka duubi tati timmoy tay be hebi ko be faala hani don jaadi 31 décembre 31 décembre 31 décembre on 31 décembre on rien parce que fu sala ko préparer hay hunde ala ko tawta iden préparer ko tawata ko dum don sanzata stratégie tawata ko dum don sanzata laawol ngol be do fokkintinni ngol joni ko fi refondation wona do wola nede e ono do fok don andi refondation ko hunde tawore fo no andi fi mum ala mo nanal fi ko wiete ko refondation ko hunde bande hunde nanda ndawre ma forme de dictature yaga eleji la Guinée. Je l'ai toujours dit minenta en jabu ka fuɗɗino taw délégué spéciaux min wata e jaɓuɗum ko ɗo ɓe noddino e wayɓe korompude korompude goɗɗo hay hoore mon on korompa hay hoore mon taw dayna hay monopole leñol mon ngol on waɗa hono watom trompirde goɗɗo ɗo joɗɗe ga délégué spéciaux waɗa avant projet on joni ɓe ala wolde fimu parce que ɓe canalise ko ɓe faala ko ɓe andi ko marsata ko e nder mum ɓe andi ko marsata ko e nder mum e gandi ɗum laaɓani en kono avant projet kono enen toujours ko yimɓe tawtinteɓe pourtant sukaɓe fulɓe ɓen no ɗuuɗi hande wi ko fulɓe wona nangede saralon artire perdine ɓe ngure mum dedi mum taƴa hara goto waɗa ɗum sina o maccuɗo mani kajoyeteɗo Mamadi Doumbouya tout le monde voit ça e andi ko fulɓe jelo woni saralo est-ce que vous connaissez, on ne peut pas les compter, c'est tellement nombreux hino ɗuuɗi fulɓe wonɓe ɓen saralo no ɗuuɗi kala ka aventurier tappaɗo ko pullo attoto sortede parce que ko enen mawɓe mum dogi ko enen holli enen lagine naka men enen holli enen ɗe woni pré dogudu enen ɗe holli no ko sattay tun dogen ndaren idemo dogiren aynen koyen dogayɓe en ko yimɓe yurmuɓe ɗum dogete pourquoi courir on a peur de quoi mourir habbe koni ko ngarde yeso ko ɗum ɓuri janɗude ko ɗum ɓuri hulɓinade parce que mi halna luttata ɗon tungoy ɗeɗo no décide plan maɓɓe on kadi wana e nder duuɓi ɗiɗi dey ino arde ko fi 2040 ɓe no ngalande yurmi ɗon no jooɗoɗen konten ye ko opposant kaari waɗi en ɗum ko kaari haɗi ɗum ara fof ko fenande ko enen tigi waɗi hoore men ayɗen uddite guiteɗe en suuti na fi en suutaki jon noon si tawi kadi ka jananiri ka duggiɗen fattiɗen ton kadi ça ne marche pas voilà ce qui va passer jon ɗen heeɗi ko feƴƴata kon ɗen heeɗi ko feƴƴata kon Guinée kan najjidama najjidama de najjidama moƴƴa non malore waɗali ɗo kadi gulamu ɗo kadi gasali ndare ɗo ko ɗo piyoya omo gawal piimo ha heli jungo ngo ndare manikar regardez ko beppinimo ha heli mo jungo fi 300 millions fi 300 millions woko ɗum ɓe beppinirimo oɗo beppinimo ha heli jungo ngo nomo ɗo regardez oɗo beppini oɗo heli jungo ngo beppinimo heli jungo ngo regardez c'est déplorable jono ɗon andi lagine ala ko arton ka ala ka arton de ala ka arton few lagine en fo ɗen andi ko accuɗen ko fappude ɗen andi ko accuɗen kon ton donc ɗo noon ɗo geray fetere dare piimo seki dolokke on piimo heli jungo ngon voyez no jungo ngon et Allah regardez piimo vrai ka biro makko ari piimo heli jungo ngon sabu 300 millions francs Guinée oɗo wiwo mbuɗɗin ko lekkolji labutaneji e ko nantata e mum
ko ɗum ɗon woni ko duwano waɗede telen gawal ton no kanko ma en ɗon mbuɗɗi sofinimo ha ka biro makko ɗon heli jungo ngon joni ɓe kasari ya telen boke ɓe gera ton ko hela ɗon jungo naɓirama labtane sori joppiɗon naɓirama kam goɗɗo andas ko no woni royta isina no wonirta par ce que eyi ko feƴƴi kon kankan eyi ko feƴƴi kon sigirin kala préfet ɓe wawɓe ni représente ɓe CNRD laamu ngun ɓen ɗon si ɓe naɓama ɓe bu'inoytake ɓe soketake ɓe lettetake kadi haray ko ɓe acce ɗon ɓe waɗa ngu jaggu ngu ɓe fokkintinni o affaire maɓɓe c'est-à-dire jaggu fenade ay non toujours ko yore leñol meɗen ngol ɗum ɗo wawata gasude parce que ɓe wata wadde ɗum tele nokkeli go toujours ko enen tum ɓe waɗanta ɗum ɗo ɓe lettirani ɓe pirani bon buyno addandi lan ɗo affiche Takanaza on fi Sénégal ɗo ka Esplanade de Grande Théâtre min haaju an ala e ɗum mi yata mi nodata yo goɗɗo yaw haaju an ala e mum c'est pas mon problème je ne communique pas là-dessus je ne serai pas c'est pas mon problème haaju an ala e ɓen fop fiyon ɗum acce yon ko feƴƴata kon miɗo wompa ko Guinée en jombo yata ka hay hara imaji ɗinno ɗo laissez tomber sare nden ɗo ko menen géri sans problème sans bruit famine ce n'est pas quelque chose que les gens doivent dire non c'est ça mais l'objectif c'est pas Takanaza l'objectif est que c'est-à-dire ko Mamadi Doumbouya maru den objectif na Takanaza so ari do vous allez comprendre ce n'est pas moi qui le dis mais quand il vient de nyande hara de mari do concert stracker donc duta se ko wat jama fo ko ton yata c'est la salaki mi nomi concert guinéen ga déjà mi da ande kadi yawgol événement guinéen parce que voilà quoi, il y a des raisons. D'ailleurs, non, comment il fonctionne. Moi, quand même, je ne vais pas assister dans les événements guinéens à partir de maintenant. Parce que ce n'est pas Mozart, quoi, enfin, na positif Gianni. Mais Takanaza mayo ari doko esek total wonata no adir falira non quoi. Mais je vous parle à la connaissance de cause. Tadou wadi tadou sonju jamao et tadou biti mon kadi quoi. Tu vois? On y a non à le 28 ko c'est-à-dire aujourd'hui ala de bourne de ngabede ko le 31 décembre. Donc kadi c'est que tout fou fait yata oui fait yata minute caméra on wati flou. OK. Oui fait yata. Oh sorry. Oui fait yata. Rien ne va passer. Ça d'ailleurs qui est inquiétant. Mburi mapinde hara jama ko yo andu do saralo yimbe ben no mapi fota e no bittini no woni fiondo ni yimbe mapi be yimbe anu be kon no piji mun di yarata tu vois et voilà c'est ça hara le 31 décembre mo kala ko yo andu do ko nyalande habbande fi yo sanzo si sanzali ande nyande hara e piji din no metti sifade moƴƴa no Orlando Saralondo odo hollila Guinée leçon tawo ko mo Guinée do arrêter nude no yurmi moƴƴa non c'est très important donc voilà piji puino wodi do tawoji lando sar gouvernement saralon jetti disposition ji wondi très important e pays mabbe on parce que wa tawonde no be mijori no innugol kanyum no natiri ni awatarde ƴetta citoyen be leydi arbe dal légalité ara waylindira dum ukkindira sikka ko antu mari gonga sikka an buri maala
mama di hande fulbe futa fo no mapi pop no mapi fap kala wonda saralon no mapi. Donc je vais faire écouter ça pour une dernière fois hedo dondo si on va essayer de gold parce que donc on était tellement en retard, on va écouter pour une deuxième fois. Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kama jabere nena goto belo ara mina salmina fo lando sky on jam kala inde mon ayattore modum ara menen kay menen jam kame on teriga ara kami charna jama jagite oje ora jo moja beramende na te salmin golon ka ala sikero lando sido jam ara menen katara oga ko fewdi do nini ko nango gol fulbe be wada tro fuja sarsa inna enata be ka boda ni kamona yotu do ko te pero hoti lawol no penangi bus penangi mawbe men sukabe men sonnaɓe men bandiraɓe men bus ɓe loodinare wona ɗen toro kuje fakire ɗon ɓe fof ɓe heewi hande hande dimension ara peraji no woodi sadakaji ɗen naboji ara ɓe arɓe bloqué abadi rodi ka jonction ɗo ɓe moɓude sarsa jama on enna ɓe naɓa yaka frontiére ɓe liɓa ɗon ara min mi andi on ko fewndi kon kamen gafenɗo yo Allah ɓurta en fabade wallay jama fo hiwrama jarnama ka kikine meɗen ɗo hande ka alatino sappojo décembre 2024 ko ɗuyete sonde 15 December 2024 to ko ko feɗiɗo le 20 minutes ko ɗuyete 20h11 minutes ka haalaɗo ka français voilà haala seeɗlo balde mi hiro on fof haɗa ko fi ko fewndi ko fewndo sayi ɗo leydi sallo ndin ɗo surtout freetown ɗo haɗa ko anndi ko jama ko non woni ko gonga rimɓe dina yawde audio dina yawde honnande ma kikiɗe ɗo arrestation ji waɗi e sengo sar nden ɗo nokkiɗe bo yimɓe nanngama woodi nanngaɓe telen Ferry Johnson woodi nanngiraɓe telen Abadi woodi nanngiraɓe telen Shell bon nokkiɗe goo kadi ko tata haray e wawani henda ko fo information ji ɗi haɗa nokko ɗo landade ko ID card ko wiyete ko carte d'identité so tawi ɗamani carte d'identité ma o haɗa lamana uude nokki noon buytata ɗo ande aɗa yimɓe kadi heɓilanoki anda fi muɗum haɗa ko wiyete tun ko yani tun e manni tigi tigi o donc haray en tori jamma o ka raɓɓiningol ilandema janggo binde kala yaltowo tawi woni ko ɗo wonɗa kas leydi ɗo jogagol ko wiyete ko soit vote ID card ma o ma carte consulaire ma kiɗɗo so tawi ala carte d'identité lagine maɗo carte d'identité ma lagine o ma carte d'identité ma charde yo noon jogoɗamo donc haray o tigi jogo carte d'identité mum maɗum passeport mum maɗum si tawi ala no jogoɗa permis ma o sika sofrede haɗa toujours a joguima ka jiifaji maɗa donc haray ɗum noon ko fi honnu ko fi certifié gol par ce que no wasi simaɗo ɗo ari ala wigo kaari ma ko kaari ala wigo ko futgol kaari ma ka par ce que ari par exemple joni ata base ɓe tawi jamma fof no moɓiɗam ɓe ari ɓe ni on foppiretomomo kala présente kayde mundi si an ala ɗon kayde a andi aray feere ala yahay taw donc si a yeehi kadi ko si annama konto yaɗa si jokkite so woni tawi kadi ɗo kadi e ɓe jonni facilité fi muɗum si facilité fi mum kadi jonnaka wandi are no kadi fo muɗum e mettisipade ganda ko ɗe tawi yesso ton kon donc haɗa eɗen tori jama o mo kala ɗaɓɓutugo kaydeji mum ɗin jogo haɗa ɗon andi sa ko carte yetta ɗo way carte consulaire ala arde ndi leydi fi wona yimɓe taɗa ko guinne ɓe ala double wiyete ko double nationalité tawi carte consulaire ne ɓe ala lendi leydi ilandema 2018 ilandema 2018 carte consulaire yalta lendi leydi kono carte mo ina ɗo association de guinéen de l'étranger ko wiyete ko amical ɗe carte ɗe yeyama ɗo ɗe guerdama e jamma soɗɗe ɗo min jogo ha yimɓe nawa jaɓaɗe sodude carte jeɗen e leydi fo yiɓe Freetown ɗo hiɗe offline nokkire buyɗe woodi kono jamma on jaɓata affaire kaydi mi yetto goɗɗum kaydi natma ha jendi so kaydi ɗaɓɓe goɗɗo ɗaɓɓa e kaydi jogo kaydi no way wono ko way kanal no ɓuri e yesso labango sa jogo aɗa hara yesso gollata hara ko kaydi gollata naka woni o yesso gollirte donc kono hata jamma no certifié kaydi awale goɗɗo so ala kaydi heɓata doole donc haray ɗen tori jama watta wayla kadi fota ɗuyta kadi e wowo yimɓeɓe kadi sa heeɓi information wona wigo yiiɗa guite maɗa kon toon si tawi a heeɓima hola wonanama information ko ya hoolo seno gaɗa hoolaki wala ɗoma haɗa a wolade donc haɗa yimɓe kadi waɗali wowo tumma kadi fennugo yimɓeɓe kadi e tata ko fiigo yimɓe kañum on tigui kañum andi ko haɗa piiɗi ɗi e laafi donc hay toon ɗo jeeɗiɗi jama o woni onade kongo saria o mo kala ka respecte saria leydi toujours ɓe respecte ko saria ji leydi ndi kala ka o tigui woni leydi ko respecte saria ji leydi ndi ɗon ɗe donc haɗay ɗum ɗo no fewndi fewdo sayre tori Allah yalla rippu sitaneji ɗin e rippa ɗum ɗo kamɓe minorité on e waɗa e heɓen chaba nafo ɓeydana jama on e ko wiyete kon ɓurtu e teddugama kala ka wontiri fiino wawa wurde wurde ɓe gori mum e heɓa kadi e asike muɗum on donc haɗay ko woni moɗo si Allah ala no jaɓi mi humtude ɗo kadi mi atta moɗo inchallah haɗay noon e autorité Senghol Guinée on woni informé donc haɗay kamɓe kadi yiɗanama janggo woɗa koɓe wata no gasa e wawde wadde so tawi heɓi possibilité mum par ce que ɗon andi e piiɗi ɗi so tawi yaaɗa no haaliri noon haɗay e laafi donc haɗa Allah moƴƴinan en piiɗi ɗi haɗa mo kala jaɓa tigi ɗon golle ɗi woɓɓe wiyete ko saria saria gollirama jama on tampa kono ko hakkindi kono so tawi tun gollirama doole alana saria haɗa wi e lowɗo on tampi yalla dambe ɗum ɗo haɗa hoore tan mo jarnama inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Voilà,
fewde ɗoni e leydi saralon tere ben kullunkum leydi ndi saralon autorité on ton décidi moɓugol guinéɓe ɓen buyintinnaɓe ka frontiére ay ko ɗum ɓe wiyata piyankoɗo mi piye koɗo ko tampere hoɓɓe haray président saralon on kañum kadi waɗi golle labaɗe pagna hey ta goto jaɓɓu citoyen je mum hersine Sékou Touré holli citoyen ɓuura citoyen andi gollon ko sati kon fewde ɗo ni Paris ay ɗon andi sukamen artiste jon Saifon Balde casino de Paris le 7 juin 2025 haray foppuno habba e Paris est ce que ɗon woni prêt ay ɗon andi Saifon Balde so nodditi jama on haray ko fifi jundaro luttetendo fillede jonne artiste ɓe men ɓen doole e hino Saifon Balde holli on le 7 juin hein, n'est-ce pas 2025 16 hein e hino ɗo fappade resiji ɗi kala wonɗo France haranayi on tigi tultu ko pellet Saifon Balde waɗnama fijundaru luttetendo fillede le 7 juin casino de Paris Saifon en concert no windi dey en concert en France bien entendu haray blogueur ɓe fapno noddita andintinna hollita mo kala épargnaka wonirɓe Europe kala wawɗo adde tambito pay kunkun e golle mum labaɗe ɗen ay ɗon andi Saifon Balde wana sikke ko pellet le 7 juin 2025 o waɗa e fijundaru luttetendo fillede nder casino de France haray nde ñande noon ko minnuma koyngal yette huɗaɗo majja e nde ñande tere ɓen kollum haray musidɗo beela darude o say ɗo no andiri ɗon noon min miɗo wawi o hollutude ko feƴƴata koye aduna o fof haray Saifon Balde no andiri ɗon noon ko artiste men wakkiliɗo moɓo o jama on c'est à dire c'est les regroupeurs du peuple les pères chinois encore haray o anditindi jama on tamo tulta sakko leta casino de Paris nde ñande o waɗanayo ɗon ko luttete fillede haray jonne mo doole haray on fof ɗon habbande ñande casino de Paris à partir de l'heure happa to ayno mi anda lere France on no wowiri non haray fof no habba dalle discipline ɓe yeeya tikeji ɗin en ligne on tigi sooda ɗon andon si Saifon Balde nodditi fijundaru haray sa tardini ɗon hoore ma ha woni lere on feƴƴi a wawata tawede ay ɗon andi jama on sooda tikeji ɗin woɓɓe sooda hara hay ɓe arata kala ɗon soodowo tike ko yontigi haro arana soodugol tikeji ɗin acca place ji ɗin vide yimɓe ɓen no décidi nde ñande lappotoɗo parle nous des nouvelles de Saralong kotto wonnoɗa an kami fuɗɗi o live ɗo min atawi mi waynitoto woni emin mi waynitoto woni ay jama no décidi joni ko ma taƴodire mo kala yo bonnu mo wawata ni mo kala yo waɗu goɗɗo ko metti kala waɗɗoma ko metti waɗumo ko metti kala waɗɗoma ko muusi yotto mo tufima e guite tufumo e boɓe hara o yiyata a jottako donc ara ko ɗum woni nder to Saralon président on to waɗi golle labaɗe o jonni inscription nangugol kala guinéen jo yaɗo nder Saralon mo ala kaydi o boyintinne ka frontiére ɗum noon na hande tun na janggo tun wana faɗɗi janggo tun haray ka tigi sane feke commencé si tawi kay Mamadi Doumbouya no hooli yo nangu Saralon e o dégripa o natta o ndaara ko feƴƴata kon minen haala ɗuuɗa e nder muɗum donc haray ko ɗum woni feƴƴigol nder ton min fusala ko mi walla min nami premier ministre nami woni ministre affaire étranger nami géré ɗum ce n'est pas mon niveau mi fusala ko mi walla rien min hay hoore am mi walla min kan yattaɓi ɗo ko hay hoore am mi wallata goɗɗo e ɗum min kala yawɗo naati e ɗin piiji ɗum ko haaju mum to mimi loppa kayɗo min mi walli o humpitugol o ko feƴƴata ko famine min koko feƴƴata ko mi humpitata min hay hoore am mi walla mi cekayi ko woni ɓaawo ɗum kay ɗo woɗɗon toroyo yimɓe wallu o kero ngala juuɗe ka ngala koyɗe o ngala kine ka ngala gite o ngala hakkil ko miiji toro mi wallata mi sali ko mi wallata on ka o Mamadi Doumbouya onon o yatawi no ɓe walloɓe on ɓe yo wallu o ko mi wallata on a ƴette lawol Nicaragua mi sikki ko ɗum ɓuri o moƴƴande miɗo toro kadi police Saralong o kala mbuuɗi ko ɓe nangidi e goɗɗo watta ɓe jonnutu ko mbuuɗi leydi mon ndin duufe ka e ko Allah joganta ngangu faala ɗo ƴettu mbuuɗi mum naɓa e leydi jananiri o yeyete nan jara awa Afrique wela e woni minen ɗo Sénégal ɗo mo kala o prépare nan goɗɗo anda ko nde tuma ɓe moɓata ɗo jama on e bisije ɓe buyna ka frontiére Mamadi Doumbouya o diaspora o fof o nattat joni a wiyede Guinéen ko tana joni ay si tawi ka Guinéen jo aray a daɗa fi a dogi leydi la Guinée ndi
Pourquoi il nous fait ça? Pourquoi? Hein? Jonas ka Guinée njora tawa ka ara adokile ndia ya jumala ila Guinée. Adada. Ya de inda kai di jiri ya Guinée be dogu be moko yo art. Mama di dungo ana kulle de la moto. Mo densi di kala Guinée njo to kayasi ko ma artire no artire taw be minai pankare al pala uji fino jama on artire la. Donc wara no andi don non hido weltana hido yida hido holora ay ko dum tumi mari ko mi yewta pay ku sare ko fimon ko ne wolta ko welata jama on ko nafata jama on ko du wole ten ko nafata jama on ko wana ko welata be kon fi huldu parce que hande sen jokki ko welata jama on ko e wolali ko nafata be kon jango hare e wonti nafiki hare e wonti nafiki ta en jabu wolugol ko welata jama on ko jabbe wolugol ko nafata jama on ko dum do woni très important haray ka tigi fono weltana hino yida mo kala e kala mum e gido mum e jatigi mum e musiddo mum alla ta lutirni haray ka tigi saralon e lagine ibe ukki puri yolli gotal ça va se savoir ko don tumari ko halni jamaon ça va se savoir qu'est-ce qui va passer après la suite de dépouillement ka ko honna be nirta de rapatriement de Guinéens au Sierra Leone non mi respecti lando mabbe on respecti mo fe lando mabbe on ze respecté matibao Abu Dhabi tere kon kullum kun ko do woni lando simbe mabbe sonja man kadi sonja be hal duba be faamo ndiriba kambe andi to enen nganda kambe no ngandi eno no be no wonani ma wonana laabi joni to ande kada la ko goddo wola sina haray no be adi koloti sara lonka holli kambe songa navals kambe ida paga wingi sarlo ida be mo be sonju di lady pelle no doro satti ya ino satti fota satti moƴƴano haray kala wonɗo saralon jango e waɗa débat ouverte inchallah ara yimɓe ɓe wawa noddude yewta ko feƴƴi kon saralo e laggine est ce que vous êtes pour demain je vais donner beaucoup de personnes la parole ya Madi Baw ko mi anda inde on kediti enje inde cooti de Allah saralon ni be ukkite mawdo jodi fenanalima mais c'est normal tabe jabu yimbe be wada be siga di piji ko Guinée tout sonji de habbi ko Maurice Sanda wiata ko wo be ari be bari kurwarji di fo yimbe be wadi pat o dogali o nange jawni yurmi vrai ora ta goto abbor saria lady go na mo kala yo appeli ko saria lady mondi mo kala yo appeli ko saria lady mondi c'est ça mo kala yo appeli ko saria lady mondi mama di dumbu ya woni yawade jamala Guinée sin hadum wanani doa yarde ala wanani doa yarde fefe me bon ay ko ni taw fewndo ni fewndori haray ko dum do men faal non andintinde ka piji dana don hore mon c'est pas facile den hiwro jamala Guinée on fo yo Allah reno ngay ko du yidu don ko Allah reno ngayna kono ko du faala don ko du'a o yida on gere o yida piede et nous sommes à Sierra Leone awa on nani ko ala kunka pite carte d'identité je mon de nan nda pitale carte d'identité je mon e yo bori do be keppi o e pikadi hara demain il faut appeler c'est Lobalde en direct non c'est Lobalde si woli donc woli o be challim kanko non na Guinée na saralo hara pour blegari e pidum ko nambaraji be mama di dumbu ya kanko no wa ittude mangoje sappo kecce fi bendunde wotere o bi mango Paul o ya dele hakuriela gile c'est notre neve c'est-à-dire si halni o do hala mama di dumbu ya kanko tawa do mangoje sappo ara ko wotere bendi o itta kecce de fofi bendere wotere o do kadi o même Allemagne en cours tout Guinée dumbu ya ka olami oui wo tous les Guinéens de diaspora doit rentrer ko tawati old donc janga ya yaltine ndunno mo yalti do woli ko woli o habe hewtini mo la Guinée
frère hay be suba tiepel tiede u tiede labe sere correct lola kisi dugu farana. Bon les gars, mi reteni on puy mi jetti on do une de tan 40 minutes haray mi acciti on yalla fa won jam et bonne soirée, je vous embrasse, ciao.